Ok, bandab kono mbino mon nanni e ngeddo e dancali en tedo deux artistes wono wiide commando wono wiide ko boyba en guidimo e on premier partie o en guidimo e commando o haali parcours mo o haali manam no mo dal fof mo machallah carrière mo e tout en kaali kadi bifuri kay kewdo hakkunde mabbe e ciankoñ joni ngaden deuxième partie ngaden e boyba kanko aussi mbaɗe mo pareil o haala parcours mo kal ma yim jodde mo ko heewi dal e nder hen kadi ndekke mo comme d'habitude bit goto o waɗi be freestyle o sami kadi bandiraɓe ok yo MC fatal mo day fo parani yasar ngembo di boyni ngami ko bindol kada andir malka pindo yesam caka hebrado kongol jigda min kom kifdom fudda e rokom nyifdom fojini famdir kirta on hakkillo heti dubom darame dobine jarami ma wondo topto bakkannoɓe fone darami dañat wurgo fof te hay moɓe kalat haalam billahi wallahi haram hay mers ñomti murtat mi wona on bakkomi tuppak yummumi MC mi tuppat gilnakar boy ha sintian kala sa wira tintani boy ba fasim karaba min man pijira jaldata soma boy ko tarina min so on boy ko jamana boy bane espiro kambe hebe pija puccu mo Allah gafak mayri kene hija wakam seeda mi bonnande e bido cuuɗe fo yo tam nde e ligno rabgal sen on ngala goto so wona mino ko mino ha joni kadi ko mino mi dogora MC ok ko avant tout d'abord mi salmini onon fof kadi mi weltima no feewi surtout onon arbiɗoɓe hande pour yidde andude hol boyba quoi rappular innovation ko mi weltinimon no feewi ko sabu hono ni weɓani quoi donc mi yi darde mon mi weltima no feewi ok mais boyba an waɗi estilede ha ɗum ɗo ko woni kadi ɗum mata bébé c'est quoi ça estilma o mais ɗum noon a cagal ɗum noon hol gonɗo boyba e inde holto ummode ma boyba mbaɗa wawi widam min hooram mi anda so boyba fuɗɗiri sako min boyba komi kettanaɗo ɗum rek guila mbiɗa famɗi guila mbiɗa famɗi concert aji mbaɗaɗo ɗo mi yaha mi ƴetta micro mi wiya mi montat après so mi heeɓi micro o rek mi fifiri centre somi tellim tan waji ɓe gone wiide boyba guila mbiɗa famɗi a 2017 en a woni 2024 mbattumi yimde min pourquoi min mi watta hooram boyba sakko yimɓe fof nanguirimi ko boyba somi guilmi suwa yimɓe ne mbiyami boyba somi yimi pourquoi pas mi wiyata hooram boyba quoi ko ɗum addi boyba o mais an boyba musikam tan ka haalta dani ma dow ko woni an a suusa may ñameomo damande ummu wana gore way a hi fadde an mais cagal ɗum noon nder haala ma wi ko 2017 manam a waɗno rap ha yimɓe guindinima boyba mais ko 2024 na ɓuuɗa nadde game o manam hol motivation mo keɓɗa waɗamo imposé ha naɗɗa e game o daymande no yoni fort anani ok sa yi mi yumama noon mbiɗa andi guila 2017 en mbaɗa yiiɗi hunde to mi suwa won rapport considération mbaɗi rek mi yetɗo mi montat force taw mi wona rapport ni yi ene reɓa ha 2024 o ari min pourquoi kam min ko mbaɗa yiiɗi musique falte mi waɗa ɗum quoi 2024 o garmi gaddumi ko hay goto ko meeɗa yiide ay kay aha tan ɗum hay goto meeɗa yiide mi hulani wondirde kadi comme hollu ɗo garmi nde fufto dillu wallahi tinandi tinani tinani ma tini hande sabu mi haalama ko ɗum joguimi sababu ɗo talawuji fof kolla hen ok ala talama baɗa kaase on ɗo fof ko ɗo feeña sabu kamɓe ɓe gandi ɗum ok a yahi hollude hoore ma mais ɗo lappula innovation kala gaɗo fof hollan tala muɗum mbiɗa 2024 naatɗa e game o ma leer hande kolla talama o inchallahu rabbi guinden ha joni an boyba holko mbaɗɗa ok min garmi premier nde tawmi ɗo ko wajiɓe kene piija gulali ɓoli garmi par ce que min mi wona goto quoi komi groupe quoi groupe puɗɗirima ha joni kadi komi groupe mataw boyo mo gondumo sino saga minen joddorno ɗo min kaldu quoi mais ko bannode voyage hande o arti ok komin o wiira ko du eyyi mataw no min garne min tawi wajiɓe fof kene piija min gaddi son min mbaɗi temo fijirde gasi hankkandi quoi mi wona min goto komi groupe quoi ok no min gari nde min créé wonde fijirde gasi quoi ken guila nden ha joni fijiri ko gasi ha laaɓi ceer cahan gasi eyyi sa wono ko ɗum min guinirmi sa wono dillini fuur fof fijirde gasi eyyi
kalaji MC saɗani yimɓe ne mbawi rapporté o kaɓani woppu so ramma yoɓami jogata bittorirma dogani eyyi gaddanmami MC fatal nde foof a parani yasere gembo ɗi boyji gomi ko bindol ka ɗanirmal ka pindo yesam cagga heɓra ɗo konngol cikkuɗa min komi kifɗomo mi fuɗɗa e to komi ñifɗomo foƴƴine famɗino kirda kono hakkillo heci duuɓam darami dobbine jarami mami wonɗo topto bakkannoɓe fo ne darami mi naññat wuuro ngo foof te hay mawɓe kalaɗo haalam billahi wallahi haram hay meɗo so ñamti o murtat mi wona on bakko mi tuppak yimmumi MC mi duppat guila nakar boy ha Sinthiane fijirde gasi bawɗo fo yo liggo fijirde gasi bawɗo fo yo gollo fijirde gasi ɓe ko Paul Black fijirde gasi o ko du e boyba ko ɗum min genniri son quoi fijirde gasi te fijirde gasi ok mi cikuno manam a yaltini des projets des tracks mais bon ko hen jami toñe tan andi ɗo ne ganduɗa foof nen ɗo fijide jalleɗe foof nen ɗo machallah mais genre on artiste en wawi arde yaltina son goto waɗa it ganduɗa dilin game o fait ko noon ko hen jeeya mais caggal ɗum noon kadi e gartan manam ko kaldume nane e commando o ko ɗum kaldema ɗo henna hakkude ko kewi entre Thiankogne e ɗo Dañthali manam bifuji tu vois bifuji foof manam ko kiiɗo foof ha police naati hen e foof naati hen en hol explication manam mo mbaɗa wadde min expliqué ok sa wimama sawno no ari nde waɗi ko dilli par ce que min garmi sawn gotel gaddumi mais taf mbami hen réussir to mi addani police saabu ɗum no sa addi sawn goto a waɗi réussir sa addi police bonat wona mais affaire Thiankogne o par ce que mbeɗa wawi wino minen min jarno hen tan ko fijirde ɓolde par ce que mbaɗa andi minen fof komin gotum par ce que mbeɗa wawi wiide affaire plainte o ko min hebno ɗum mais min saabu mbaɗa andi dérangani par ce que sa woni artiste fo a nanat fo kadi a hiyat so tawi ko plainte tan haɗanma yettu Allah par ce que ko baɗɗiɗo yanata somi yimani ɗum ɗon mi heɓatano ɗum ɗon quoi ɗum tagui min découragé enemi kadi mbaɗa andi kadi ko haɗani ɗo quoi par ce que ñande wonde kadi hon ɗum ɗo kadi ne wawi wattu par ce que min kam artiste caliɗo yaware en tout cas kam min affaire o ardi kam ni ko surprise mi tinani ɗum comme bannode voyage mais ko mélangeur am ni wiye Moutar Soumaré après ko on ari waɗi kam affaire o expliqué ari haalan ɗum nenam quoi wi kam kañum nani ɗum nde metti ɗum quoi min hooram kadi metti ɗum kadi ɗum ko tampinta hen ko jinnaɓe ma quoi ɗum tagui min affaire o ko ɗum tan dérangé men seeɗa wona haydara ok après min mbaɗi déplacé min jeehi toon min mbiɓe ɗum ko fijirta min jarno hen min mbaɗi ɓe expliqué quoi ko guem ɓolo ñalawma goto balle ɗiɗi gasat so paari min jeehi Thiankogne après min kalde mabɓe min mbiɓe ko fijirde ɓolde ɓe mbi min ok ala probléme affaire o yettaki laamu ko Thiankogne ɗo tan haaɗi eyyi min deglu min jodde mabɓe min mbaɗi mi expliqué foof no yarata ni kadi min waɗi erel sakko mo classe mi o wona rapport quoi on ko neɗɗo ni tan neɗɗo meddo tan ni yimani o wona mélangeur wala ya saf ala mi suusa haalde ala mi suusa haalde inde makko non c'est que hankandi ɓenni quoi so tawi yi inde makko émission e kadi wawi pelende gongol ayyo nane parti men on he en kaldino e commando version mo e ɗum ɗon e bifuji entre onon e to ene Thiankogne an joni manam an hokko woni version ma par rapport à ɗiɗon bifuji mais en mbaɗa ɗon ɗum ɗo avant keɗen garta bandiraɓe mi haalti mi wi yo mbaɗ abonné n'oubliez pas abonné c'est tellement facile aɗan tan même a cloche o juste Ramplar Innovation hamin to TikTok hamin to YouTube c'est tellement facile ɗum hokka minen doole bandiraɓe onon ni ha tiɗande franchement ok boy mo kalaɗo joni manda boy Thiankogne naɓe ɗi koɓe ɓoyɓe wadde programme sawnmil mom gaddi ɗo ngel quoi manda fof no wiite ni sawol ngel manda trioteɓe ɓe gari ɓe kalasi wuramen fof soyel horayi yettaki hay Darul Beyda a faami minen min nanir ɗum tan koye canal bamde min keeɗa e sama par ce que min mbeɗa andi comme artiste min jawra heeɗa rap kon ɗo quoi sama mbawa Thiankogne ala rap non mangi andinde par ce que min pikku goto gaddamiɓe haalaka gasi may sen bay gurel mon ne yiiɗi succès kono ligga minen succès momin jogui ko ligga arani tan ni tan komin liggiɓe hamin tampi ɓe garta hanki ɓe mbiyama kay succès gonɗo Dañthali ɗo non weeɓi ha ɓurta jaɓa ligga tan ɗum tagui pikkel ngel ɗo no muusiɓe ɓe garti sawan goɗɗo mandani wiyete ko bewre boyamo wiɓe manda ko mbiɗon ko bewre holto ɓe mbeyi Thiankogne ne famɗiteɓe ngala toɓe kuuy an saɗa beewa yaro jeeyi kuuɗa
ma jawas kuuɗa pano mbawa bewde awa bewto ya jawas kuuɗa ko ɗum woni l'essentiel o quoi ɗum tagi minen min man kamɓe noɓe nanguiri affaire o ni par ce que minen ko succès min jogui kamɓe ko yiɓɓe heɓde succès mo min jogui o ɓe jaɓat tan minen min goppantaɓe haydara ok bandiraɓe en gartu hen tan par ce que nane e partie 1 en kaldini ɗumen e commando ha waɗi expliqué kam woni hokki version moko manam kamɓe ɓe mbatta manam créé juste waɗi créé fon hay batte wonani enen fof ken gotum cankon e dañcali kamɓe jiidimo jiidi baba comme je dis frère et sœur ko guemo tan wonno haɓe gulno guemo ha ɓurtiɓe doole ɓe ƴettima laamu mi wiyata laamu sah manam mawɓe wuuro ngo ko ɓen degli affaire nde ha fof leglimo joni ala probléme ɓe kawri voilà juste manam wadde rappelé au fait caggal ɗum noon joni boy ba nodde Kungsi Bolow mi hokkuma kalda e makko holko mbiyatama allo leppu jama o ko min boy ba dañcaɗi quoi yiɗi andindemo min mboɗomi projet inchallah so projet o ari ma yiyen hoorema ganda hoorema mi dillinat Fuuta mi dillina mi duppa Sinthiou Bamam taw aɗa daara min boy ba waɗata ɗum quoi waaw ala probléme ok non mboɗo mara ko woni yeeso daɗani yitere ma yiru guite ma quoi min hay mo yanim nani kam ɗum mbiyam moom ok moƴƴi mais an manam ko kiiɗo foof entre Nelka Wourossogui Sinthiou Bamam ɓe orke ƴere ogo e ɗo dañcali manam diwan wuuro ngo foof en tant que petit frère an holko woni hen conseil ma e holko woni message ma anduga min woni hen yiyandam ko gueɗel gotel rab ala cahan rab ko liggey rek kamɓe fof eɓe mbawi kamɓe fof hunde ko liggey rek ala hay cahan goto sa liggima rek a yaltaɗen min de boy ba ko ɗum woni message am hen quoi sako kamɓe fof eɓe jogui talent hunde ko liggey rab ala cahan a liggor tan jalta hen min ko ɗum on message rek joguinimiɓe kamɓe fof mais inchallah kadi min mboɗomi are dow mabɓe so Allah jaaɓi mami jiyen koye mabɓe min ko liggey rek ko ɗum tan liggey rek tan kay min rab ko liggey rek mbimami heddi o fof kecce non mi oppara classe non mi oppara classe non sabu so classe alano rab est ce que rab ma won rab an mbimo classe o fof ha yettimo police an mbiɗa accaña ɗum mbimami est ce que so wi rab so alano classe ene wona rab est ce que wona inde wonde addere ça veut dire classe uji ɗo kadi mbaɗa en continuité e continent ɗi kontinat kay ɗi paɗani sah min fuɗɗa he min komi fuɗɗay nanimo ok en tant que boy ba par ce que an mbiɗa an garɗa ko dellinde guemo cahan addanima a ari wawi ɓe goni cahinati an wonɗa koye gonga joni an en tant que boy ba an hokko wajiɓe mbawi fadde ma ay ɗo 2026 ni mbaɗa jogui projet ha joni ko hen wona mais projet o wonko fuɗɗa seeɗa quoi hay so tawi o yaltini ene wawi wasde wonde hay 2027 projet so ari par ce que mbiɗa andi so ari addata ko jeygue projet o waɗi sawon goto wiyete ko baylen yuuhu quoi eyyi yuuhu bahul ɗum woni sawno ɗum min guinirem bayol yuuhu quoi hayso toyi hayson garni on keɓata min komi desdaɗo min komi gandaɗo nanguiram vagabond mbiɗa andi min komi koolaɗo fel kure ma gasna guleki taba wona guleki volcan mboɗomi dow ippi hay goto mabɓe memata mi fokkat ɓeeto golɗomi yaforo ɓeega komi garɗo fewnu leydi mi wona joome mi wona sonko komi beerude guemo komi ƴettuɗo roppo rappurel fosco rappurel mirin sa addi bone ma routine ma tawga poutine mayɗo ummorima fiidemo gongol mi simmorima habde tuube ko jihluɗo mayɗo baylen yuuhu guemo ko liggey eyyi baylen yuuhu mbiɗa manmi sah bayna yuuhu min kam mi deƴƴi wona voilà mais manam caggal ɗum noon est ce que boy ba ene jogui entourage ene jogui staff walla ko way noon ok boy ba ne jogui staff ke staff tinniɓe hen goto ne wiye mood smop kañum kam kalto jiida gonmi o mon ɗon ɗum kam woni ko ɓingo yimmo ni wona staff on hay mélangère am o wona konko ko staff mo woni mais konko hande ɓuuri darade hay mélangère am pour min mbiɗa jogui mélangère am ne wiye chambres woɓɓe seyka binta ne heewi eyyi mo limi juumi wawa limde quoi kadi mbiɗa weltanoɓe fewi kalto jimmi yaade
ɓe daroto ɗon quoi kala to mbawmi wadde fof kamɓe kokkatami doole nannatami puusami to mi meeɗa yaade to mi yaade fof kamɓe fof nan puusami ya kadi ɓe jiiɗen kanko jaam donc mbiɗa jarnoɓe kamɓe fof quoi ok bandiraɓe ha joni ko min de mi arte moɗon mi haalni on mi haltana on mbaɗe abonné dokku minen doole ɗum woni mo ganduɗa ko mbaɗon hakkude minen abonné johone page amen Rappulare Innovation c'est tellement simple jani sa kadi winda sa naade page hono yendu men direct TikTok et YouTube c'est tellement simple voilà boy ba martema an manam parce que l'émission tire à sa fin gasi hankadi weli non machallah joni namduma holko ganduɗa mi yinno namdade min namda hima hokku micro kala do en ko welma dernier message ma et tout ok ko ali fof mi weltima kadi gongol kadi sako ɗum ɗo weɓani quoi arde ne hollir hol an horo an ngara kollira yimɓe hol an aɗa ɗum ɗon kam weɓani quoi sako so tawi ari aɗa yiya Boy Ba ko cuulel toksel cewɗo belɗo bindi mbaɗino sukara leydi ndi fof ko min fayi hoolare et puis ko min ɓe jeeɓata donc avant tout d' abord mbiɗa weltino Abou Sy gara moƴƴo kanko waɗi sababu ha garɗon ɗo quoi kanko waɗi sababu ha garɗon ɗo mi ubbata ndemma haalata ho nana quoi mbaɗa jarnom no fewi Aliou Diallo Moutar Soumaré woɓɓe Baba Djibi Ndiaye ay ene heewi kamɓe fof kokkimi doole quoi ha mbawɗon arde ɗo min ala fof gandumen komi jooɗiɗo jonnam tan ha garɗon fof kamɓe mbaɗi coché ha ari ɗo ɗum tagui somi jooɗima ɗo mi wawa jooɗade ɗo toon mi waɗaniɓe mi weltinaniɓe quoi ɓe jiiɗo ɓe ganda kam mi ubbani nemo quoi ko ɗum woni yiyandemi hen kadi mi weltiniɓe yo Allah junnu kadi onon ko batton ko yo yaaru yeeso ha ɓuuro ɗo minen kadi komin mbaɗata ko yaara yeeso wasa wonde min tan minen fof ten minen fof ndendi miijo amen ko gueɗo goto min mbaɗa rewsir yo Allah hokku minen fof ko darteren ko quoi donc mi weltima no fewi on jarama Aïcha miñam Aliou Soumaré Kadja miñam onon fof on mbaɗami ziare de passage eɗen mbiya un grand respect à Abou Sy et aussi kala Abou Sy machallah neɗɗo mo ganduɗa ko darniɗo en Rappulare garniɗo kadi sukaɓe kanko waɗimi déplacé guila Thiankogne o pari waɗimi déplacé kadi Thiankogne kadi ha ɗo Dañthali ganduɗa neɗɗo mo ganduɗa ko darniɗo leno pulangol ɗum noon bandiraɓe onon sukaɓe mbiyami dokkemo ko respect franchement c'est quelqu'un de bien ala fof ko namdi on so wona liggoɗon dowɗon needi gasi wassalam ɗum noon bandiraɓe l' émission gasi comme je dis hamin do ha joni Fouta jullu monen jullu nder Fouta dans votre émission préférée Juldable Aspi ko weltare tan hande adduno don ko découverte de nouveaux talents woni commando e wonde Boy Ba machallah en kali parcours mabbe en kali kala suuji gondodi fof ha ala newni sa inchallah kambe fof manam comment dirais be kawulti ona saha hay problème gon ala hakkude mabbe ils sont frères et sœurs gandan ko gemo tagal gemo ko jam non bye wassalam à la prochaine pour un autre numéro bisous